Jamgeno waali fini wiyete men ñande mawde 22 Jukko 2025 ina hawre 26 dew haran 1447 fergo. Fulɓe mbi so cofel nanani kus nanan tut. Afrique naaɓe mbasiyanoma yo nden sato taarindi mumen ɓe cali. Hande en jii ko jibinane ɓe. Yeru doggol bonande toɓoji hitande 2024 e nder leydi Mali ndi. Waameji njooli nokkuuje 729. Ɗum bonni galleji 88,083 galle. Wari yimɓe 95. Barmini yimɓe 154. Bonni nayi, beyi, baali e borgoje ɓutte e pocce kewɗe. Bonnori paabe e beembe 3,000. Oni wi mballude jawdi paabordi yimɓe 3,083 ɓe toɓoji mboomi e nder leydi Mali ɓe ina yetto 441 miliyar. Ɗum noon gonɗi sato renete yimɓe ndeyano yo geno rokku en jaɓde ko nafata en ya barke gawri e kosam. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucala e dande Maymouna Oumar Diallo mo Heelangñe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen.